Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, musidɓe tedduɓe. Ko min Alpha Amadou Ɓuriya Diallo, mi salmini on, miɗo lanndo sino e jam, onon e ɓeynguureeji mon ɗin. Hiɗen hewti ɗo ndaarugol fii honno janngirten Suuratul Faatiha. Miɗo lanndo sino e jam, onon e ɓeynguureeji mon ɗin. Ko wano non kadi, e si tawi suumayee on hino sottude ka mon ton, yo Allaahu jaɓan en korka men ka. No mi innirta on non, ko addata lan ɗo ko wallitagol sattiraaɓe ɓen janngugol, hinaa waawuɓe ɓe walla ngaddugol, kono mo kala no mari haqqe janngugol. Woni ko sonnaaɓe, woni ko duhiiɓe. Hinaa en hulu janngugol ngol. Ko suumayee ni, ko lewru Alqur'aana. Ko o noone ɗo mi yiiri, miɗo waawi wallitorde. Ta goɗɗo yawi to janngugol Faatiha. Faatiha, kala julde nde juulata, kala darnde a janngay Faatiha. On faamude, yawnaaki na engol min miɗo waawi Faatiha. Si a arii ɗo kadi a waaway anndude e ko wonɗaa kon janngude sino selli. Sino selli, walillahi, si sellaa ɓeyda kadi wakkilagol. Ko mi wonani ɗo ko fii ɓe waawataa ɓen janngugol. Wota on tigi hersu, yo jaɓu. So o ƴawii, o jannga. Si tawii no woodi ko mi heɓɓitanoo mo, mi wallindira. Si alaa kadi, on tigi o weltike. Hinaa wondema mi aray ɗo woni ko hombo ɓuri waawude janngude. Ko mi woni arde ɗo ko hombo woni faljude, min mi wallitoo mo. En fof ko baraaji wonɗen ɗaɓɓude. Haray ko non mi faalaa on yo faaminde. Mi alaa jaabaade ɗo honno, mi alaa ɗumannaade ɗo goɗɗo hollugol mo wonde o waata janngude Alqur'aana, non. Ko watti e ɗum kadi, onon luttuɓe fof ka commentaire ji, hara gooto jalaali goɗɗo. E kaptirooɓe ɓen kadi, na ɓe kaptiru ɗo gooto vidéo himo faljude, ɓe wenga. Haray ko ɗum ɗon. Haray ko ɗum ɗon mi toroto jama on. Mi ƴetta yimɓe ɓen. Haray fuɗɗoren, en alaa tonngaade. Faalaaɗo janngude o, haray hino waawi ɗumannaade. Kala wonɗo ka sonkata, hay so noddaali. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Hiɗo e jam? Jam nana toon, jam e jam. Ko jam tun. Awa. Miɗo jenti on. No ɓen toon no ñallal ngal. Ko honɗum faalaɗon? Awa. Faala on. Wallahi. Yimɓe ɓen ɓe arata, ɓe tawa ma e soobe, ɓe ƴetta ma sama kala. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam, Hajja. Hiɗon e jam? Ii, hiɗen e jam. Alhamdulillah. Ɓeynguure nden? Jam tun, no suumayee on? Ah, no sottude, yettude Allah. On hettini? Na? Ko jannga, ko janngo noon, ko honno innata ɗum, rowani ko enen janngireno ɗo. Qur'aana o wiya Faatiha on. Na. Penda Jallo. Ah, ok. Mi anndi, mi anndi. Tana ala Bissau on, tana ala Portugal. Portugal no ɗo. Ah. Min ɗo. Jooni mi fala en janngu. Aw. Faatiha on. Kono ka wonɗaa ɗon no sonkude. Haa jooni ɗo ni. Ah, hono gibe mi wowli e ya jaabolan goɗɗum waɗi. Ka wonɗaa ɗon no sonkude. Dande Allah ka shikadaaje lan jippo, ko ɗum waɗi. Jooni accu haa wona ka hara ka alaa sonkude. Ɗo ni no sonkude kadi? Min no sonkude. Sa woni ka wona alaa sonkude, a nodditay. Awa, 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 ella. Salamu aleykum. Allo? Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Hiɗon e jam? Alhamdulillah. En ndaari. Na? En fuɗɗoto. Suratul Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Janngitane lan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. إياك نعبد وإياك نستعين. Ok. Hara on janngaali iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu. Hara on janngaali mo qalqala. Kono hina faljere jannde wonɗo waɗde ko noone sifatul huruf pet. Nasta'in. Janngite. إياك نعبد وإياك. No, hina yon janngu iyyaka na'budu. Hina hamza. Iyyaka na'budu. Wano si mi watti illa aynji ɗin, hiɗon janngude ɗi hakkunde ayn e hamza. Wano hay rabbil alamin mi wattuno illa ɗon. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ta'in. Hara on janngaali ta. Hiɗon janngude ta on hakkunde ta e ta. Naam. Janngite. بسم الله. O. Iyyaka na'budu. إياك نعبد وإياك نستعين. Aha, jooni moƴƴi. Siratal ladhina an'amta alayhim. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. E ɗo kadi moƴƴi. Nane alladhina kadi hari ɗon janngude mo hakkunde zayi e dha. Kono janngi mon o no moƴƴi. On no ɗon janngude ka on gayni? Ah, min débrouillard. Kono wiyetee débrouillagol ɗe? Min ñeeñinde. Meɗen etaade. Min etaade. Asi foy mum, ko honto wonɗon? Ko France woni. Ok, ko ɓeydugol wakkilagol janngol ngol. Hiɗon mari hito moƴƴo. Kalfe ɗen kadi ino moƴƴi. Ko seeɗa piiji tosoki tun, kono ɗo ino moƴƴi. Ok, jaaraama. Aray, albarka nani. Ah, jaaraama. Assalamu aleykum. Musiɓɓe, onon ɓe waawataa ɓen janngude, wota on hulu ƴawugol. Goɗɗo jalataa on ɗo, on tigi wallitoto o woni. Mi yeetike on, mi yettike on. Mi alaa ɗo fii ko hombo ɓuri waawude. Ko mi wonani ɗo ko hombo woni faljude, men wallindira wurtugol. Haray ko ɗum ɗon. Hinaa foolotira ko hombo ɓuri waawude, kono ko hombo woni faljude, mi wallitoo mo. Ko ɗum woni, ko ɗum mi woniri ɗo. Hinaa fii waawuɓe ɓen mi arani ɗo. Ko fii ɓe waawataa ɓen. Kono jamaa men on, ko ɓe ndaarata ko ɓe faljata kon, hinaa ko ɓe ekkitoto kon ɓe waawa ɓe sellina. Hinaa no woowaa no warde, mo ne warude. Min ko mi wonani ɗo ko fii wonɓe ɓen faljude si ɓe janngude Faatiha. On faami? Min mi araa ɗo de ko hombo ɓuri waawude janngude Faatiha. Ko hombo woni faljude e Faatiha, men wallindira, men wurta. Ehe. Miɗo anndi ko wowtuɗon, ko hombo ɓuri waawde janngude, hara o faljata? O'o. Min ɗo ko hombo woni faljude? Mi wallitoo mo, min wallindira fii no o waawira. Ko ɗum ɗon senndindira lan e ɗiya panelji. On faami? On fow are jannge. Salamu aleykum. Allo? Salamu aleykum. Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ala toon? Ko jam tumi, yettude Allah, onon le? Alhamdulillah, jam tun. Ah, on faala janngude? Eya, nan faala essayde. Ok, ko woni tun téléphone mo on, hiɗo waɗi écouteur? Non, waɗa écouteur dey. Ok, a pottine téléphone o wallinon mo, hara o waɗaali micro. Ah, ok. O jooni no hawri? Oo. Téléphone o hiɗo waɗi haut-parleur? La waɗi haut-parleur de. Itte haut-parleur o. Ah. Ɗo no hawri jooni? Ah, ok. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Oo, janngire doy. Jooɗoɗon moƴƴa. Janngiroɗon lan gooto gooto. Hara na hawjugol. Ko ɗon mi waawa anndude hono hara mi nana e kalfe ɗe moƴƴa. Ok. بسم الله الرحمن أعوذ بالله. أعوذ بالله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. On jaaraama ko wakkiliɗon kon, ko suusuɗon kon kadi ƴewde. Ko wonani lan ɗo ko wallitagol, so on tigi falji ma ɗuma. Mi wonaa ɗo fii faljitugol on tigi hersingol mo, ko mi wonani ɗo ko wallitagol ma fii ya waawu ɓeydugol sellingol. Ah, ko non woniri. Ko wonɗon kon janngude no woodi ko haani heɓɓitagol, janngiron gooto gooto mi wallito on. Ok. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ok. Saytaani, ɗo jogii Qur'aana o yeeso mon? Non, mi alaa Qur'aana on ɗo. Ok. Hinaa siŋŋiiƴe woni ɗon, ko sha, mina shaytaani. Ok. Hara on tigi janngaali mina saytaani. Mina shaytaani rajim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Iɗon janngi français seeɗa? Eey, lan janngi, mais ko anglais mo hay seeɗa. Ok. Jooni, e anglais, SHA, kono wowlirte? Sa. Sha. Ka. Yeah. Ina SA. SHA. Kono wowlirte? Ko sa. Sha. Yeah. Ok. Donc, mina shaytani, mina shaytani rajim. Ok. Lan fuɗɗitaade kadi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Hina sa. Ko a wiññi, an, ton iɗin hara no wiññini, henndu ndu ko dow ndu yarata. Hina ley. Na sa. Sa. Sha. Sha. أعوذ بالله من الس. Hina sa. Ko sha. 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 Hina s. Sa. Tawi. أعوذ بالله من الس. Sa. Tawi. Hina sa. Ine chambre, la chambre. La chambre, oui. Non, ina la chambre. Kono nde ɗo harfeere ko watto yilla, iɗon faljude ɗon, feƴƴen yeeso. Ok. Kono o téléphone mo mi hoolaaki, ko téléphone mo imo ɗumannaade. Walline mo feere pottito ɗon ɗuma on seeɗa. Hiɗon tambi téléphone on? Non, walla walli mo wota bal. Ok, kono mi tañini ɗon suuñi mo pande pottito ɗon seeɗa. Ok. Ɗo na hawri. Mahin Ceerno. Bismillahir Rahmanir Rahim. O, ɗo kadi ko bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir No. Bismillahi ko ra, kono ko janngirde ko ro. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. No, onon ko wonɗo innde ko bismillahi ra, on alaa wolde ha. Ko bismillahi rah, rah. Hina bismillahi ra. Onon on alaa janngude harfeere. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir ra. Onon ko ra wonɗon janngude. Ɗullele hennduno to. Rah e ra. Ko gootum? No, no, no. So inni bismillahir Rahmanir Rahim, on janngaali haa tungo. Ko ra on tun jannguɗo. Ko bismillahir rah, rah, manir rah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Oy, ma on kadi on pooɗaali mo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aha, ɗo jooni moƴƴi. May. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Moƴƴi. Arrahmanir Rahim. O, ɗo kadi naane ɗa en janngito. Ko ɗon kadi ko yo wowlu haa on o nano. Arrahmanir Rahim. Moƴƴi. Maliki yawmiddin. Naam. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ɗon kadi ko iyyaka na'budu, janngol kowal yorngal. Iyyaka na'budu, hara on janngal iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu. O, hinaa ka na'budu. Ko iyyaka na'budu. Na'budu. Ine na'budu. Na'budu. Aha, ko non wowlirte. Iyyaka na'budu. O. Na'budu. Ok, ok. Iyyaka na'budu. Na'budu. Iyyaka na'budu. O, ina innu iyyaka na. So on pooɗi na on o wowlata. Ko ya innu na, na. Ina ya innu na'budu. Iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu. O, hina innu iyyaka na. Na on pooɗa. Ko na'budu. Wi'e na'budu. Na'budu. Iyyaka. Iyyaka. Na'budu. Na'budu. No, hina innu na'budu. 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 Kowal. Na'budu, ok. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ɗon moƴƴi. Ihdina sirata. Aha, ɗo kadi hina iddina. Wano haaji ɗi nga wonɗon fof ino mari sattende mum. Hina wino ihdina, ko ih, no urki, ihdina, ihdina sirata. Iyyaka na'budu. O, ihdina. Ihdina. No, ina wino iidina, iidina. Ih, ih. Iyyaka na'budu wa iyyaka. No, hina to wonɗen. Ihdina. Na yo janngu iidina, iidina. O, ko ih. Ihdina sirat. Ih. Ih. Ihdina. O. Ih. Ih. Ihdina siratal mustaqim. O. Ihdina si. Ihdina si. Ihdina si. O. Onon on jannga woni iidina. Hinaa iidina, ko ihdina sira. Ihdina siratal mustaqim. Ihdina siratal mustaqim. Ɗo jooni moƴƴi. Ihdina siratal mustaqim. Na mustaqim, ko mustaqim. Toni ɗin tumbondira. Im. Mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Ɗon kadi hinaa kayri. Ghayri. Ka on ko ɗuma. Ko ɓurno moƴƴuno hara ɗon jongi Qur'aana on. Ghayri. Ghayril maghdubi. Ghayr. On uddita woni kono ndon ngol. Waawa si on tigi lookitoto woni on tigi na gha. Ghayri. No, hinaa ga. On uddita woni kono non ngol. Harfeere nden ko ɗo nde wowlete. On tigi na, woni jooni min si miɗo faala lookitana, mais na mi woni no, ka. Yeah. Hinaa ga, hinaa ka, gho. Gho. Aha, non tigiri le. Ghayril O, hinaa gayri. Na gayri. Gho. Gho. Oh. Ghayril. No, hinaa ga. Ko gho. Gho, gho. No, hinaa ga. Gho. Ghayril maghdubi. Ghayril. No, hinaa gayri. Hinaa ga. Kono jannge. Ghayril maghdubi alayhim waladdallin. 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 Ɗemngal ngal waala dow. Waladdallin. Waladdallin. Amin. Ok. Ko en wattan ɗo yilla ko jannguɗen ko. Yen wattani le piiji buy lan faljude. Ja. Hari ɗon anndi ɗon faljude ɗiɗo? No, hari mi anndaa fii, wallahi. Ok. Ah, ko ɗum noon on tigi woni arande ɗo. Min mi waawataa jannude on no, jannugol on tigi ɗo fof, kono on anndi ka Fatiha, eɗon mari piiji heɓɓiteteeɗi. Moƴƴa noon, ouais. Ɗo e yeeso koye ɗum waɗoton? Ko min duwa di mannayat. Ha, eɗon duwa honno hootude ka duɗal, ɓeydon kadi wakkilagol. Ko Allah jaɓi. Hein? Inchallah. Min kadi mi weltani ko moƴƴa on wari on ƴawi ɗo. O yii hinaa huunde hersingol goɗɗo, hinaa yawitagol goɗɗo, ko fii yaa ɓeydu anndude ko wonɗaa faljude. No waawi wonde jooni goɗɗo no jogii otowal, o anndaa si ngal paani maa ngal paanaa. Eey, ko noon woni. O yaha ka garage. Ɓeyna mo eɗa haani wattugol e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Hara on tigi hersiniima. Mécanicien o hara o hersiniima. Ma hersa noon de ko on tigi ɓeydagol. Ehe. Ɗo o anndi jooni, eɗo waawi janngude Fatiha, ko goonga. Kono o anndi eɗo mari piiji ɗi haan ɗum heɓɓitagol. Goɗɗi goo hiɗo waawi. Haray mi weltani ko moƴƴa noon. Ko honto wonɗon? Ko UK. Ok, mi salmini ɓe UK ɓe. Haray on anndi no wonno no ɗaɓɓirde mbuuɗi. Ko en wattu ɗon kadi fuɗɗitagol janngugol Alqur'aana on. Hiɗo waawi heɓude Amérique ton kadi yewton e duɗal. Hiɗo waawi kadi heɓude en ligne, kono haɗa na on janngan tun hoore mon nii nii, yewgol YouTube maa ɗuma. Hiɗo waawi jentagol. Kono ko ɗaɓɓu karamokoojo, yo Allah waɗu barki e ko waawuɗon kon, waawina on kadi ko waawata kon. Haray yo Allah waɗu barki e golle ɗen kadi. Mi weltanike on. Wa aleykum salam. Musidɓe, ko mi inni on kon, ko mi wonani ɗo, ko fii wonɓe ɓen faljude. Faljoowo ɗo no welammi ɓuri mo faljata. Ha, on woowa nande ɗum ka? Aroowo ɗo jannga men faljitindira. Himo ɓura lammi welde arooɓe ɓen tata no waawi janngude ɓe yaha. Hinaa foolotiral men woni waɗde ɗo, ko hombo ɓuri waawude janngude, ko hombo woni faljude, men wallindira fii yo waawu faljere makko nde. On waawi lan faamude? Ahaa. Ko mi wonani ɗo ko fii faljooɓe ɓen, hinaa fii ɓe faljataa ɓen de. E fii kadi ɓe hersata, ɓe, ono ɓe hersa janngugol hara hiɓe faljude. On faami? Ko en wowtu hakkunde men, janngugol falja ɗum hinaa ɗuma non. Fanna ma on tigi ekkitoto woni. Ɗum hersinaaki fus. Ko yayte ɗo jallindiro, himo jomba. Moodi makko ari, o waawataa juulugol. Allo, salamu aleykum, Hajja. Wa aleykum Aleykum salam. Ok. Ko yen wowtin hoore men, hakkunde men, hay si tawi ɗa faljude, na hersinaaki, ko ekkitagol. Hajja kam on hannde deƴƴa en. Ko ka golle wonɗo ni? Mi hewti jooni herlan ka laawol, jooni noon mi hewti ka golle. Ok, si tawi hino deƴƴi, ɗe waawi janngude, si deƴƴa noon hara e waawata. Jooni miɗo yenti o. Ni ɗo ni, min tun won ɗo taw. Ok, hara o waɗaali micro, hara o waɗaali haut-parleur. Ɗo waɗi haut-parleur? Ah, e faɗo mitta. Ok. Hiɗo nana lan jooni? Kono miɗo nande sonko ton. Kono mahi. Yo mi naɓo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Machallah. Janngike moƴƴa noon, mi taƴƴini rowani fewndo janngeten ɗo hari no satti moƴƴa ka. Kono on suumaye on hiɗa ɓuri e tawde wakkiliiɓe ɓen, ñande wo ñande arayno. Awa, min, on no a janngi moƴƴa noon, ko nokkeeli ɗiɗi on no mi watti yilla. E ko hanɗa wallitagol? Kadi mi alaa e ndaarde Qur'aana on, sino wonduno e Qur'aana wonno mi faama e No, jooni yette baajo sabbo lan jooni. On wakkilaare ñande waɗi. Miɗo anndi oye tuma fewndo arndaa ɗo ñande o ñande hari en ɗumanto. E janngitanin, e Maaliki yawmi diin. Iyyaka na'budu wa Maaliki yawmi diin. Maaliki yawmi diin. Aha, nane ɗon, nane ko jannguɗaa ko Maaliki yawmi diin. Ɗon o moƴƴi. Ni ko waɗɗa hoore nde ni tun mi anndi mi falji. Aha. E kadi, honto kadi mi watti illa? Ko Maaliki yawmi diin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Janngi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sina fay ko ɗon. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Aha, no. Hina ya janngu nasta'in, no. Ko nas. Aha. Nas, ok. Ok, ko mustaqim mi na inɗa mustaqim, no. Ko mustaqim, siññiije pular tigi. Ok. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ok, ihdina siratal mustaqim. Ihdina siratal mustaqim. O, ina ya inu mush. Na. Ah, mus. Ko pular tigi. Ihdina siratal mustaqim. Ɗo ko jannguɗaa kon fof hino moƴƴi, hino selli. Ok, min mi yii yeru ko mi wanno ko rowani nafi. Ko fii hen ɗum, hay si tawi ko an tun waawi Fatiha yeru ɗum ɗo, mi on, mi yii ko wona kon jooɗeede honno moƴƴi. Ko en gooto nani, mi weltike moƴƴa no a wakkilike hitaande. Awa, en jaaraama. A jaaraama, ko honno ko Penda de inneteɗa? Honno? Penda Diallo, haa. Penda Diallo, mi weltike ma nani. Awa, jaaraama, en janngo so Allah jaɓi. Awa, assalamu aleykum. Yeah. Musidɓe, so watti yilla, o sonnaajo ɗo, rowani, ñande o ñande o arayno janngugol. Hino hari no sattani mo moƴƴa non, kono ñande o ari o mi wallindira. O yii hikka ɗo ko o janngi kon ka. Awa ko sif oɗo hari janngugol Fatiha on hino sattani mo haa feƴƴiti. Kono o haaɓaali o aray ɗo wonde men neeɓa ɗo haa o yimmo o yaha. Kono ñande o ñande suumayee on fow. Kono o yi'i hannde ɗo ko moƴƴiri ka. Ko en yaltu o foolondiro e jalindiro. Ko hombo waawi janngugol, ko hombo ɓuri waawi. Hino moƴƴi seeɗa. Kono ko en suusi yimɓe ɓen arugol ɓe ekkito hakkunde men. Gooto waawaa Alqur'aana ɗo haa hannde o faljaali. Min wonno wowlande ɗo, mi piyaama janngugol Alqur'aana. On faamude? Goɗɗo ko kadi piyaama. On maraa ɗo goɗɗo jannguɗo Alqur'aana haa hannde o faljaali. Wota on hersu faljugol. Herse wondugol e majjere suuɗaande. Suuse yaltugol janngugol. Hay so on tigi jalay on, hinaa fus. Yalte ka cuuɗi mon, yahon janngo on. Ɗaɓɓe wallitotooɓe on janngugol. Seede e o performance. E ko ɓurɗo waawude on no janngude o ɓuri hittugol, maa ɓurɗo marde jawdi o, yalte e ɗum. Yalte e ɗum. Yalte e ɗin piiji. Ko huunde ko timmunde o, hay e gooto alaa janngude ɗo haa hannde o faljaali. On faamude? Hiɗa e dewgal, a debbo. Janngugol Qur'aana haa nde a janngaali ka mum, fuɗɗo janngugol. Hersinaaki. Ko hersinii kon ko juulugol waawataa janngude. Ɗaɓɓataa no janngira. Ko a gorko, hiɗa mari ɓeyngu, hiɗa mari ɓiɓɓe, a waawataa janngude. Yowu fuɗɗoɗaa. Wota suuɗude majjere maa nde. Wota ndaaru yimɓe ɓen ko ɓe jalata. Ɓee karamokooɓe ɓe yi'oton ɗo no waawi janngude. Ɓe fow ɓe ekkiti. Ɓe fow ɓe faljayno, ɓe inne nayi, ɓe naani wowlirte. Wota on hulu. En weltanike honno Penda Diallo, wakkilaare makko nden. O yi'i ka. Mi wowlana on, mi fillitano on. Mi araa ɗo ko hombo ɓuri waawude janngude Fatiha. Ko addi lan ɗo, ko hombo woni faljude e Fatiha, mi wallitoo mo. Faljooɓe ɓen ka an ɗo, ko saɗi maɓɓe ko tooli ɓuri ɓe alaa ɓen faljude. Janngugol Qur'aana falja hinaa ko hersini. Ko anngal janngugol ngol hersini. Anngal yohugol ngol ka duɗal. Wonugol jonngalleejo o waawataa Alqur'aana hinaa ɗum hersini. Ko hersini ko a wonu jonngalle, a waawataa janngude, a ɗaɓɓataa no janngiraa. Ko ɗum non hersini. Musidɓe, senditanen en live men on. O yi'i hay en mara hay guluuje jowo ɗumanniiɓe. Senditanen live men on. Assalamu aleykum. Wa salam. Awa. Naam, on faala janngude? Naam. Kono hito mo ngon no joli? No, a suumayee o waɗi. Ceerno, si mi inni hito mo ngon no joni, ɗum yowondira e suumayee fus. Mi faala en janngu. Hiɗon eɓɓindi? O wonna ɓe goɗɗo ɓe ɓe ma suumayee o. Hajja, on jarama. Allo? Salamu aleykum. Musidɓe, so tawi on faalaaka janngude, on hettindaaki, wota on addana invitation. Ko tan janɗi won non e bonnude. Kala annduɗo hinaa wonɗo janngude, kala annduɗo ka makko non sonkude, wota o noddu, wota o addana invitation, mi jeejii on. Ok. Wa aleykum salam. Modi Ahmed Ba, Ahmed Bari, ferme micro mo, mi ara e mon, janngiden tawa e Ba Dawuda. Ba Dawuda. Ba Dawuda. Naam. Ok, haray ko saɗi mo. Ɗo waawi janngude Suratul Fatiha. Ko ene wondi ga? Ahmed Bari, janngane. Bisimilla, on jaaraama taw. On jaaraama, hiɗon e jam? Alhamdulillah. Mi faala janngugol, lamma kadi lande seeɗa so newni, mi lando. Ɗo hannde ko janngugol tun, ko kiikiiɗe mi waɗata lande ɗen. Fii wota en jillinde. Inchallah, ko en gooto. Bisimillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Miɗo faala yon ɗumanno hito mon ngon towno ngo seeɗa. Naam. Hara on hawjaali fii min yo mi jento moƴƴa. Ko samuna si tawi hara hito mon ngon acciton ngo. Ok. أعوذ بالله من No, fuɗɗite, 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 fuɗɗite. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. No, musiɗɗo, miɗo faala, hiɗon jooɗi moƴƴa ni ka wonɗon ɗon? Lan jooɗi. Ok. Hito mon ngon acciton ngo, janngiron noone no pooɗirte non. Hare na أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, mi wata faamugol. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ɗo harfeere kala miɗo waawi nde jentagol. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. On jaaraama. E no wonɗon janngirde ni, on yahu ka duɗal janngirɗon ni ka on jentoto woni kaseteeji ɗin waawɗon ñemmbingol? Har mi yahayno ka duɗal kono wayri seeɗa. Ko waawiri on ni kon on ñemmbina woni kaseteeji ɗi jentotoɗon ni? Kaset on miɗo jento, kono wonaa kamɓe mon ñemmbinde. On janngi ka duɗe seeɗa wano tajwid ma sifa ɗin piiji? Eyi, mi jannguno tajwid ka madrasa seeɗa. Ah, ok. Jooni, ko on ɗon ngon janngude goɗɗum ngo no selli, goɗɗum ngo no haani heɓɓitagol seeɗa. Naam, ko sabu ɗum mi arti. Ok. Awa jooni janngiren gooto gooto mi wallito. Naam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ok. Non, non, non. Gooto gooto. Si min ni on feƴƴu feƴƴo. Ok. Janngite mi holla on. Ko yo janngu tun deƴƴo, mi holla on ko honto palje ɗe woni. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ok. So wattila ka uudu, ka pooɗugol. Wonde on pooɗay no haaniri non, wonde kadi on ɓeyday. On ɗon ko maddu sabi'i, ko ɗiɗi petto ɓeydoton mo. A'udhu, pooɗoton mo. A'udhu. Na on innu a'udhu, haray kaani. A'udhu. Ok. So watti yilla, a'udhu. Kalfe ɗen ɗiɗi no haani seedugol. Oya ko hamza, oya ko ayn. Mi haana janngude a'udhu, hara ko hamzaaji ɗiɗi mi janngi. Ko mi janngir a'udhu. Ka hito mo hino serti? Naam. A'udhu. No seedi ka? Ok, janngire no. A'udhu billahi. Hina yo innu kadi zu. Hina ra toɓɓuɗo. Muynirɗe ɗen ka hoore ɗen ngal. A'udhu. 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 No, hina yo innu a'udhu. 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 Moƴƴi. Billahi minash shaytanir rajim. Minash shayta. Minash shayta. Minash الشيطان الرجيم. Sha, sha, hina sh. Hina minash. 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 Oh, ina inu so. Minash. Minash. من الشيطان الرجيم. No, minash shayta, ko ta koyngel, hina ta. من الشيطان الرجيم. Moƴƴi. بسم الله الرحمن الرحيم. Ɗon kadi, ha on alaa yaltitude, hino ko hakkunde waawu e ha won ɗon wowli. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. O, haaji ɗin alaa yaltugol. Hino waawi jooni so ino on bismillahi ro, mi senndindira si ko waawu e si ko ha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aha, ɗo jooni moƴƴi. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Moƴƴi. Arrahmanir Rahim. Ɗo kadi fillite. Arrahmanir Rahim. O, ma on kadi pooɗetaaki moƴƴa. Arrahmanir Rahim. O, ina inu Arrahmani, no. Arrahmanir Rahim. Arrahmanir Rahim. O, ina yo raɓɓiɗ ɗin kadi. Arrahmanir Rahim. Arrahmanir Rahim. Moƴƴi. Maliki yawmiddin. Eyyo. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. No, ɗo kadi na yo innu iyyaka, na yon pooɗu pandi. Ko yeru ka ñobbata kolli ɗiɗi ma fontata. Iyyaka na'budu. Na ya innu iyyaka na'budu. No. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Moƴƴi. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim. Honno fuɗɗoode nde ngari harfeere nde yalta moƴƴa. On ñaritay ɗo. An'amta. O, sira. Siratal lazina an'amta. Sira. Sira, ma janngo siññinƴe tigiri sira. Goɗɗum e mum. Siratal lazina an'amta alayhim. No, ɗo kadi na siratal lazina. A'udhu. Siratal lazina. Zina. Siratal lazina. Na zi. So janngi zi ko ra toɓɓuɗo. Siratal lazina. Zina. Siratal lazina. O, ndaare ɗenngal ngal. O yi ñiiƴande? Zina. Naam. Ko muynirde wal feƴƴina ɗenngal ngal seeɗa. Nina ni. Za. Siratal lazi. So on jentaaki lan, so on ndaaraali ko mi watta kon, on waawata. Yaafe. O yi ɗenngal ngal, o yi ñiiƴande? Naam. Za, zi, zu, az. Sa faalama yaltinde harfeere, a waɗanay nde kowal. Jannge az. Az. Ok. Az. Az. O, ko az jannguɗo. Muynirɗen ka hoore ɗenngal. Az. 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 O. Az. Az. O. Sa inni az, ko ra toɓɓuɗo. Zay. Sa inni az, ko daali toɓɓuɗo. Az. Az. Siratal lazina. Siratal lazina. Siratal lazina. Zina. Non tigiri. Siratal lazina an'amta alayhim. An'amta. Oya ko hamza arano, ɗimmon ko ayn. An'amta. An'amta. O, ko hamzaaji ɗiɗi jannguɗo. An'amta. An'amta. An'amta alayhim ghayril maghdubi. Ɗon kadi ina hayri. O. Ghayril maghdubi. O, ina ino hayri. O yi hunduko an kon ɗo? Naam. Ko ya udditu hunduko kon ga fop mara golle. Kaka honodere ga, kono ko ya udditu konodol ngol. Inna ni, wasi ko loykitotoɗo ina gha, gha, ghayril magh, oyi, ghayril maghdubi. Ina ya ino ha, hayri. Gha, ghayril maghdubi. Ghayril maghdubi alayhim. Ina alayhim kadi ko hamza woni ɗon, ko alayhim, alayhim. Alayhim. Alayhim waladdallin. Amin. Amin. Ko honno yiirɗon? No, palje ɗen no ton, o no du'a, e dartugol moƴƴa, yiltitagol ka duɗal. Aha. Ko yon tigi wakkilo yiltito ka duɗal, hara ko waawɓe kadi jannugol. Ko on tigi aranta ɗo, ko on tigi on no dima. Sa on tigi no waawi, a anndi ko ya duumo ɗon. Si a waawata ko ya fuɗɗito. En fof hay gooto feƴƴaali janngugol. Hara miɗo wakkili on. Mi weltanike on kadi ko wakkilɗon ko ƴawde. Yeru ko wakkilɗon kon on ɓeyditi ko on hersina. Non, mi hersa ɗum de. Mi alaa on complexe. Awa, gasi. Mi weltanike on nani. Ko honto wonɗon? Mi ɓuri weltaade vraiment. Yalla a sobaraaji. Ko honto wonɗon? Ko Amérique ɗo mi woni. Ah, ok. Ah, mi salmini ɓe Amérique ɓe. Inchallah. On jaaraama. On jaaraama. Musidɓe, ko wonɗen on no ƴawirde ɗo, hina ko mi yeeti on kon. Ko si taw on tigi no faljude, o annday mo faljude ɗo, o annday mo haani yiltitagol. Ko noone ko wiyetee kon eɓɓugol, évaluation. Hina hersingol goɗɗo, hina jalugol goɗɗo. Min ko mi wona ɗo ko wallitagol wonɓe ɓen faljude. Hina jentagol waawɓe ɓen janngude de. Onon luttuɓe mo kala no waawi arde en fof janngide. Eɗo anndi ko hendu mi suɓani on, ok. On jaaraama? On jaaraama. Hajja. Eɗon e jam? Ok. Hito mon ngon noon no joli. Ɗo waawi ɓoydude volume on seeɗa? Awa. Ok. Hara o waɗaari haut-parleur. Awa. On faala janngude? Kono hito mon ngon no joli moƴƴa noon. Mi tañi towne seeɗa. Awa. Ok. Jooni meɗen jenti on. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Machallah, no janngi moƴƴa noon. Yo Allah waɗu barki. Ko woni tun kalfe ɗen, no gasa noon ko noone no wowlirton noon, hiɗon daasude ɗe seeɗa. Hina noon wondema ko faljere ka janngi. No gasa ko neɗɗo mo hawjaa ko wowlugol, ko ɗum ɗon tun mi nata hara yon sukkin seeɗa. Janngitane lan, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ok, ɗo jooni moƴƴi. Naane hari shaytaani on haray ɗuma no woodi. Kono watte yila nani mi jannga nani. Min kadi ndaaranon lan ko honɗum ɓuri e min on fotude. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Kanji ɗiɗi ko hombo ɓuri fotugol? Arano. He. No holle, hiɗa, innen ɗo jooni hiɗa jentaade radio. Hara hito ngon hino daasaade panndi. E hito ngon no woni normal, ko e ɗum ɓurata? Normal. Ok. Jooni jannge hara on yawnay seeɗa, kono hara ina on waɗir gooto gooto. Jannge. أعوذ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Machallah. No yewti, janngi moƴƴi. Janngitane lan ihdina siratal mustaqim. اهدنا Ok, ɗon, on ɗon hito ngon, ko be ngo urka seeɗa. Ih, o seeɗa e ih. Ih. اهدنا الصراط المستقيم. Ok, janngi mo on hino moƴƴi. On, mi weltanike on. O yii ka jannguɗon ka sakkitorum ɗo no ɓuri fottude. Arana on ka. Kono fof mum ino selli e iɗo wakkili. Konto wonno? Alma. Alma. No nanndi noon si duuɓi mon ɗin towa ka? Duuɓi jelu marɗo? 14 ans. Ko jelu won ko 14 ans de? 14. 14. Ok. On, janngi mo, hiɗon janngude ka hono ka duɗal? Ok. Ko yo wakkilo janngon ka lekkol, ka Dutch, janngon kadi ka Alqur'ana. Mi weltanike on, mi weltanike kadi mo men an. Ok, on jaaraama moƴƴa noon. Jaaraama. Ok. O yi banndiraawo men on ka, ko janngi kon no kelɗi. O yi ko mi wonani ɗo, ina fii faljingo goɗɗo mi wonani ɗo. Si a janngi ko kelɗi ko mi yetto ma hino selli. Goɗɗo alaa arde ɗo jannga ko kelɗi min na falji. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ok. Ko Jiwul Laɓe? Awa, gasi. On faala janngude hito ngo noon no juuli, towne seeɗa. Ah, hi, mi faala janngude. Ok, awa ko saɗi mo. Sennditane en honno live men o musiɓɓe. Mahi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Naam. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Onon kon juulaɓe tigiri, ko jannguɗon ko no selli, mi yaali ko heɓɓitete. Machallah, on jaaraama. Ko honto wonno? Ko France mi woni. Ok, hiɗon ka duɗal, hiɗon janngude? Hiɗon janngude ko TikTok ɗo min janngude. Ah, ok. E juuɗe Oustaz ɓeya honno? Oustaz Gando. Ah, Oustaz Gando, ko ɓe marɓe honno les amoureux du Coran, de Coran? O wonaa ɓen ɗon. Ɓee ɗo ko Allemagne ɓe woni. Ah, ok. Ah, mi salmini Oustaz Gando e jannganaaku ɓen fof. O weltanaama nani? Ah, on jaaraama. Ko yon ɓeydu wakkilagol. Awa, musiɓɓe, o yii ka? On si tawi sonnaaɓe no ɗuuɗi, si mi ƴetta e gorko gooto, mi ƴetta sonnaajo gooto. Ɓaa naane mi ƴetti sonnaaɓe ɗiɗo, luttuɓen yo ɓe sabbo lan. Ɗo hara mi ƴetta gorko gooto fii en waawu ɗumannaade. Ko en suusu arugol janngen. Suusine yimɓe men ɓen ekkitagol janngo, haray na mantondirgol. Ko min ɓuri waawude, ko min ɗumanni. Ko en suusin hakkunde men wakkilagol ɗaɓɓana hoore mum ganndal. Hinaa hombo ɓuri. Ok. Abdousalam, ka mon toon no sonkude, on jaaraama. Allo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Ka wonɗon toon, miɗo nande hito ɓaawo. Hiɗo waawi pottitaade, ma ɗanni noon si tawi hara ko hiɗo waawi. No, mi woɗɗitike seeɗa, yaafe lan seeɗa. No mi wonɗon no wondi bruit seeɗa. So tawi on nandi laara, yaafe lan seeɗa. Ɗum mi woɗɗitike bruit. Sarti amen on ɗo, si sonkono toon, on janngata. Haray ɗum ɗo miɗo wolani fof, kono ɗo nini no deƴƴiti, ɗo waawi janngude. Awa, awa, awa. Inchallah, haray ko janngugol ko on ɗum ko Fatiha. Suratul Fatiha. Awa, noon. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Amin. Machallah. Janngitane lan sirata alladhina an'amta alayhim. صراط الذين أنعمت عليهم. Ok, moƴƴi, janngi mo hino selli. Mi tanngini ko on ceerno. Ko honno, konto wonɗon? Ko Gabo mi woni. Ah, ok. Hiɗon ka duɗal, on hunjike ka hiɗon ka duɗal? No, miɗa yewno yawde ka duɗal, kono mi wayri seeɗa. Ah, ko yon fuɗɗito? Inchallah. Ara fuutaaki on. Mi salmini ɓe Gabon ɓen fof, janngi mo on hino moƴƴi, yo Allah waɗu barki. Awa, on jaaraama, albarka no kadi. Allah windu baraaji. Allahumma amin. Ok, jooni ƴetten kadi banndiraawo. Musidɓe, wota gooto hersu, hay wonɗo faljude, mo waawataa Fatiha no waawi ƴawde, men wallindira. Salamu aleykum, Hajja Maria. Wa aleykum salam, on jaaraama de. Hiɗon e jam? Ii, na alaa toon. Ii, ka wonɗon ɗon noon no tappude a inne. Awa, awa, on yaafoto lan pottitaade ko ɓiɗɗo am ɗo woni e janngude ɗo wo Fatiha. Ah, ok. Ella ala. Ƴettu téléphone, on yaafo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. On no janngitanin Arrahmani Rahim. Arrahmani Rahim. Ko haaji ɗin pet imanda Arrah, Arrah. Arrahmani Rahim. Moƴƴi. E janngitanan sirata alladhina an'amta alayhim, mi tanƴini. صراط الذين أنعمت عليهم. Ok. Ko aynji ɗin wattanta illa seeɗa, sona ɗum janngi ma no moƴƴi. On ko wawɗa o ɗo ko hono ko weltaneede. Ara yo Allah waɗ barki. Ɗa yaade ka duɗal? Hajja en ko yo innu hihi. O, accide men, accide men, accide men. Eyi. Woni neeɓaali ko ari, kono ari noon ko janngude toon. Accide men, Hajja en. Accide men. Accide men, mi e makko men yewtida taw. Si mi e makko min gayndi, mi arta e mo. Ok, hari daga duɗal, on, kono inniteɗa? Mamadou Moussa. Ok, Mamadou Moussa. Hari ɗa janngude? Ok. On a ari Europe gane? Ok. Si a ari ɗo kadi ko ya jokku hono Qur'an on, hari ko honno waɗa janngude? Hari a hunjike ka hiɗa seeɗa, hiɗa janngude seeɗa? Hari mi hunjike. Ok. Awa anndi noon jooni hiɗa mari donngal tiiɗungal ka? Ok. Si a ari ga ko ya wakkilo yaha ka lekkol, hara gari Qur'aana on accaali fuuto ma. Ko duuɓi jelu marɗa ni? Duuɓi 15. Ok. Duuɓi 15, hiɗa hunji Qur'aana. Hannde kadi ɗo kadi ko ya yew ka lekkol janngoya. On kadi Qur'aana on kadi ɗaɓɓa ɓe rewtodota, takkondira e duɗal. Ko honto wonɗa e Europe ga? Italie. Italie. Ko ya ɗaɓɓu ka imma ka réseaux sociaux ji yimɓe ɓe rewtotoɗa ñande o ñande ma yontere nden, ɗiɗi ma tati. Hara a wonaali Italie ɗo yejjita ko hunjiɗa ko nan? Awa. An e biro ma wallindiro. Ara yo Allah waɗu barki. Mi weltanike mo moƴƴa non. Jooni biro en menen jenti o. Amin. Awa, awa. Ko non ko yewti on kon. Ok. Gasi, onon kadi on jaaraama ba. On jaaraama. Ko yon etto ɗon o humondira e yimɓe imma sino Italie ɗon ka saare ɗon ma ka réseaux sociaux ji. Ko hara on accaali mo wala rewtaade. Awa, hay ñande ko seenno ɗon ko e France ka ɓeya ɗa, hari meɗen toon, miɗo tawanoo toon, ɓe jannde ɓen ɗon seeɗa seeɗa. Ah, ok. Ka ustaasi ɓeya ɗa. Ɓe jannde men ɗon seeɗa seeɗa. Gasi, ono sagata on ɗo ɓaawo jooni, duuɓi makko ɗin no joli ko 15, mo hunji. Na on accidi hoore makko, ina tun himo rewtaade. So on accidi mo ɗum tun, on anndata. Ko on humindir mo e yimɓe anndon kadi mo jokkitaade. Si goɗɗo ari ɗo leyɗe Porto mo mari duuɓi 15, mo hunji Qur'aana ko neema njano. Kono noon, na on accitu mo e hoore makko, non? Awa, awa, on jaaraama. Ara yo Allah wallu barki. Allah waɗa on jodde aljanna. Amin. Ko ɗum wiyetee nafa ne'ugol ɓiɗɗo mum. Moƴƴa. On jaaraama, nani? Awa, awa. Onon kadi noon, onon kadi janngoron. Kan kadi o jannora on ɗon, hara on innaali ko ɓiɗɗo am. Ko ɗum ɗon ɓuri welugol. Awa. Salamu aleykum. Awa. Yo Allah waɗu barke, nani? Ko noon woniri ko. Awa, wa aleykum salam. Awa. Ok. Miɗo faalaa ɗo goɗɗo, hara Fatiha hino sattani mo janngugol. O ƴawa men janngida. Ko ni ni ko mi faalaa ɗo jooni ko mo Fatiha sattani. Woni ko gorko, woni ko sonnaajo. O ƴawa dow ga, mi e makko men wallindira haa hoya. No gasa mi heɓay ɗo goɗɗo. Min ko faljooɓe ɓe welata la nani. Na ɓe faljata ɓen de, ɓe faljata ɓen mi e maɓɓe ko men gore. Min ko faljooɓe ɓen welata lan ɗo. Janngayɓe ɓen falja. Ko ɓen mi arani ɗo goy. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam, hajja. Iɗon e jam? La maman des filles. Juɓɓen hiɓe e jam? Hiɓe e jam, nala to Oustaz en? Alhamdulillah. Awa, jooni oɗo no dartude ɗo, jiwon no dartude ɗo. Awa, ko woni tun hino no ɗumannaade. Téléphone itto micro on. On walli noon téléphone on hara mo ɗumanni. Awa, mo waali ɗo, simple kanko tun, ok. Ah, ok. Hara o waɗaali haut-parleur. Ah, na haut-parleur ne, ok. Ok. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. On, o, goɗɗo no wolde binde ɗon. الحمد لله رب On, fuɗɗito, fuɗɗito, fuɗɗito. بسم الله الرحمن أعوذ بالله، أعوذ بالله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Amin. Janngitanin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. إياك نعبد. إياك نعبد وإياك نستعين. Hinaa ya janngu iyyaka na'budu. Ko iyyaka na'budu, na'budu, na'budu. إياك نعبد وإياك نستعين. Ok, janngiti a'udhu billahi minash shaitanir rajim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ok, no moƴƴi, e janngi ma on no laaɓa, haray ko wonɗaa kon janngude hino selli, ko heɓɓitete kon no fanɗi moƴƴa non. Hiɗa ka duɗal, ɗa janngude? Ok, hiɗa e suuratul honngol ni? Hadidi. Suratul Hadidi. Ok, ko honto wonɗon e Europe? Deutschland. Deutschland. Ok, Deutschland. Haray ko ɓeydugol wakkilagol, wakkilo ka duɗal. Ko wonɗaa kon janngude no kelɗi? Ko on tun hajji en boobo on ko bee pottinon mo. Ano jiwo on ko woni kon janngude no moƴƴi en. Janngu, janngu. Janngu. A faalaaka. O hersi. Nene Bali faalaaka janngude. Ok. Haray on jaaraama nani. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Ceerno Fadia, on jaaraama. On jaaraama dey, no alaa toon? Ko jam tun, yettude Allah. Ɓeynguure nden? Alhamdulillah, ɗon e jam. On faala janngude? Ah, min faala janngude. Ah, mahi, minen jenti on. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Ok, on jaaraama, on wakkilike moƴƴa non. Anno ko on ɗon kon janngude buy hino selli. No woodi piihoy haanu koy heɓɓitagol. Janngitanee lan, a'udhu billahi minash shaytanir rajim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ok, hari naane no ukkindirde ayn on e hamza on ɗon moƴƴi. Jannganee lan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. إياك نعبد وإياك نستعين. Ok, ɗon hinaa yo innu iyyaka na'budu. No. Iyyaka na'budu. Hinaa yo janngu na'budu. Iyyaka na'budu. نعم. إياك نعبد وإياك نستعين. Hinaa yo janngu iyyaka na'budu. Hinaa poccal woni ɗo. Ko kowal. Iyyaka na'budu. Na'budu. إياك نعبد. Hinaa hamza. Iyyaka na'budu. Na'budu. إياك نعبد وإياك نستعين. Ɗon kadi noon hinaa nasta'in. Ko taa toɓɓe Pulaar tigiri. Nasta'in. نستعين. Ok, fillite. إياك نعبد وإياك نستعين. Ok. Ghayril maghdubi, janngite. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ɗo jooni moƴƴi, kono haa jooni ghayni ɗimmo on o wowlaaki moƴƴa. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ghayril maghdubi. Janndu. Ok, ala kulli haal, mi tañini en gayni, on wakkilike moƴƴa noon ko jannguɗon kon no moƴƴi. Rama, salamu aleykum. Wa aleykum salam. Hiɗon e jam? Wi'uɗen ko wonanɗen ɗo ko mo kala yo aru annda no won noon janngirde Fatiha. Hinaa honno foolondirgol e goɗɗo. Aray woni annda no wonɗa noon janngirde so tawii no ɗum anni. On jaaraama Dia. Allo? Abala, abala. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Hino e jam? Jam tun, Oustaz. Nana ton? Ko jam tun, yettude Allah. On faala janngude? Ah, mi faala janngude. Aw, ko on tun pottitoɗon ka ɓe woni ɗon sonkude? Awa, awa, yaafe. Awa, ɗo nanaade? Awa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Amin. El Hadj Dalaba, machallah, no janngi, hino selli, yo Allah waɗu barki. Ko honto wonɗon? Allahumma amin. Ko Alma mi woni. Ah, ok, Alma. Mi siifa on ɗo ila 2013 lan siifude on ko ɗon. Ɓayde suugan ko heɗagol ngol mi ɓurata waɗude e jawgol ngol. Ah, ok. On ɗo, ko wonɗon kon janngude no selli. Hiɗon hunji? Mi hunjaaki. Har mi janngayno kono ɓayri fayde ko rewtagol seeɗa seeɗa suumayeeje ɗen fayde. Ay, na on janngu tun fii suumaye. Ɗon haani jokkitagol wano imma duɗe ɗen ton ma ka heɓi ɗon feere, o haɗa on accitaali. Awa, so Allah jaɓi. Mbuuɗi heɓotaako nani, ɗi ɗaɓɓete woni. Ah, ko ɗum men yii na. Aha. Aray, ko yon tigi ƴettu e waktuuji goo ɗum anno, hara on accitaali nani. Janngi mo ino selli, yo Allah waɗu barki. Mi weltori on kadi. Allahumma amin. On jaaraama boy, Ustaz, Allah ɓeydu barki ceerno kadi. Mi salmini. Si ɗon ton kadi no woodi yimɓe buy haray kadi maaporɓe wallitagol ɓiɓɓe mum ɓen janngugol. Naam. Tentino wano Almaañi ɗon, yimɓe buy nodde lan ɗo, si ɗon mari feere, wallito ɗon hay so ko en ligne. O, ko ɓay tun ko sarata menen kam won, waawi en ligne on no waawi marsude. Eyi, en ligne, ɗo waawi, no woodi yimɓe buy Almaañi to hara ɓe mari ɓiɓɓe. Eyi, ɗo waawi ɓe wallitaade. Hay si tawi koye asewejje ɗen ni, ma ɗuma. Haray, hara on accitaali. Awa, awa, so Allah jaɓi, min ndaara no min jokkita. O weltanaama nani? Albarka boy. Wa, janngi kon no kelɗi. Awa, on 40 e nder, mi tañƴini ko ɓee ɗo wonɗen sakkitorde janngugol hannde, mi tañƴini. Allo, salamu aleykum, Hajja Rama. Wa aleykum salam. Hiɗon e jam? On jaaraama. Ah. Jam to, alhamdulillah. Ok, ko honto wonɗon ka gertooɗe ɗum anno to? Hiɗon ka fulawa? Ah, min ko Kolda mi woni, Sénégal. Ah, ok. Ah. Awa, pottite gertooɗe ɗen seeɗa. On no Kolda, mi tañƴini haa jooni fulawa on no lutti hella ton. No moƴƴi, ha? Ah. Ok. No sonkude, mi anndaa si ka on seppay woni. An ko mi dirayni ka prix o woni ɗon. Ok. O moƴƴi jooni sikka. Eyi. Awa. Menen jenti on. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Miɗo faalaa yo janngir hara noone e pooɗugol ngol, maa yergingol ngol wi'iren non. Honno mi waawirta non ɓay? Ok, awa gasi ko, ɗo kadi hay so on janngay, hara o yawnaali, ko fii no mi hettira kalfe ɗen. Hara on janngiray doy doy. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. No, ina yo janngiranan non. Janngiranee lan ni. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Hara ɗo mi waaway anndude kalfe ɗen. Hara na on janngu, on no, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Mi waawataa senndindirde. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. On janngane lan gooto, acciton mo, yahon oɗa, ina on hawtu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Oy, mi deƴƴi? Min na non, بسم الله الرحمن الرحيم. Ko non janngirto. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Ko jannguɗon ko hino selli, ko noone ko wiyetee kon tun makhariji seeɗa ma sifat, honno woni ko heɓɓitetee, kono ko jannguɗon kon no selli. Fuɗɗitee, janngiron gooto gooto mi wallitoo. الحمد لله. A'udhu billah. رب العالمين. A'udhu billah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Naam. بسم الله الرحمن الرحيم. Naam. الحمد لله رب العالمين. Ok, haa on ɗon ko hara o wowliraali mo haa pular. Pular on anndi haa men on e pular hinaa o haa, hinaa o haa. Si mi janngi jon alhamdulillahi ɗo ko haa pular mi janngi. Alhamdu, alhamdu. Alhamdu. Alha, alhamdu. Alhamdu. Lillahi rabbil alamin. On ɗon kadi ko ayn. Alamin. Alamin. Hara on janngaali mo hamza alamin. Rabbil alamin. Jannge, alhamdulillahi. Ɗon ami seeɗa, ka on ɗon fokkiti on no moƴƴinoygol on no sunna kadi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Fof. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naane mi faljiti on haa on. Ko alha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil. Haa on wowlaaki. Mo wondi e henndu seeɗa. Alhamdu. Alha. Alhamdu. Non tigiri. Lillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Ɗo kadi haaji ɗin no mari problème. Haaji ɗin ɗo kadi ɗe haani yaltugol. Arrahmani rahim. Arrahmani rahim. Arrahmani rahim. Naam. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu. Aynji ɗin fof hiɗon haani ɗi dartugol. Iyyaka na'budu. Na'budu. Iyyaka na'budu. Wa iyyaka nasta'in. Naam. Ihdina siratal mustaqim. Naam. Siratal lazina an'amta alayhim. Ɗon kadi ko alayhim, ko aynji ɗin wattanto illa. Alayhim. Naam. Ghayril maghdubi alayhim. Ghayril, ghayril. Khayril. So inni khayri ko haa tongu. Oɗo ko non ko ayn waaliɗo, ko ayn waaliɗo tuma o ko ghayril maghdubi. Ghayril maghdubi. Naam. Alayhim. Naam. Wala dallin. Wala dallin. Wala dallin. Amin. On no janngi mon, on no janngirto non, hino jaɓini, no gasa hara ka duɗal woni ko jannguɗon. Ko woni ni, si ɗon faala heɓɓitaade, ɓeyditaade, haray ɗon waawi kadi janngude honno ko wiyetee kon yaltingol kalfe ɗen. On faami? Yeru ko on ɗon kon janngude. Qur'aan on hari, on hunjike hari? yaaki de. Ok, iɗo yaade noon janngugol ngol? A wayriide e jooni. Ok, hina yon accitu. Hiɗo mari daƴƴere moƴƴere. Miɗo ɓuri e tañinaade na yon accitu. On faami? Eey. Mi weltanike o moƴƴa. Min salmini ɓe Kolda ɓen toon kadi fof. Mais hay Kolda ɗo mi tañini, miɗo mari ɗon siɓɓe kawraaɓe amen. Si ɓe jenti men haray mi salmini ɓe. Awa, on jaaraama. On jaaraama nani. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Mais on n'est pas des Arabes, on est des Peuls, chacun a son accent. A, on a haɓɓitaaki argol ɗo. An tigi ra inni, nous ne sommes pas des Arabes. Qur'an on ko e Arabe. Ko ɗum faalɗa? Naygoy? A wowlira woni français wa français jon ka, ko a wowlir pular wa pullo. Ono hiɗon nawni. Hein? Hiɗon nawni nani? Sa yeytino lan wota men wowlir pular wa arabujo, mi nanayno. Kono ta men janngir Qur'ana wa arabujo, Qur'ana on ko arabujo. Allah on ko dari, "Inna anzalnahu Qur'anan arabiyya." An o wonɗo wowlde ɗo, mi hoolaaki ɗo ɓuri mi waawde pular e anndugol pular. Acci mi ƴawnetode, ene, anno mi invita ma, ƴawa dow ga. Anno hara ko enen ɗiɗo hombata jonde nden. An o Abdel ɗo faaminkiniiɓe no ɗumanni. A ari a tawi men ɗo men fulɓe, haɗi windana men e pular. Min a waɗi ma invitation ko ƴawi dow ga. Abdul, mi naɓanima invitation, ƴaw dow ga. On n'est pas des Arabes. On faminkinto ko révolutionnaire, ko on panafricain. Ko hay pular mi hoolaaki ɗa waawi. An o wonɗo wolde ɗo. Ko révolution fenaande waɗoton. Min wonɗo wolde ɗo, mi ara e ɗo min na wowle pular. Si hewti Arabu, minen janngira Qur'ana no jippinira non. Aron ɗo faminkino ɗon ko on panafricain, onon ko révolutionnaire. Traduisani lan ko winduɗa ɗo kon e pular. Mais on n'est pas des Arabes, on est des Peuls. Windani ɗum e pular. Abdul, mi naɓanima invitation. Windani ɗum e pular. Ko fenaande jokkuɗon. Hina pinal mon ngal annduɗon. Hina diina mon kan faamuɗon. Hina ko wonɗon kon annduɗon. Mo itti français e ma, a luttirta fus. O français ko windata ɗo. Terte yimɓe ɓen. Meɗen men anndi ko men fulɓe. Men janngida Alqur'ana no jippinira no men eto. Ni ni an mo yiwɗa ɗo, mo landike ma français, a wowlirta wa africain. Ko jokkuɗon ko hina soobe. Ko si goɗɗo ari nangi goɗɗum aron faminkiɗo ono, non, onon ko fulɓe, nous sommes des Peuls. Mo itti français yeru ko wawɗa kon a luttirta goɗɗum. Vous êtes des Peuls, ha pular ala. Pinal pullo ara. Minen min hersira ko min woni ko fulɓe. Ko pular min woni wowlde kadi. Kono si hewti janngol Alqur'ana, min janngira no sellira. No wano wonɗa no wakkilaade ka lekkol, a ala wowlirde wa pullo. A wowlira woni wa français jo. Des faux débats. Ko yimɓe ɓe jokka fus, si ɓe yirima goɗɗum kadi ɓe ara ɓe faaminkino, kamɓe ko ɓe révolutionnaire. Nous ne sommes pas des Africains, on est des Arabes. Hiɗon nawni. Min mi inviti ma go ya yaw. Ko yimɓe nawnuɓe. Selle. Mais mi hersira ko min woni kon fulɓe. Min jaɓi ko min fulɓe, ko min julɓe kadi. Musidɓe, hannde ko ɗo wonɗen e hattude, futuro heewi ka amen ga, aray on fof weltanaama. En janngo kadi, si mi hettike kiikiiɗe, en waɗay yewtoore hakkunde men. Si mi hettidaaki kadi haray, en e janngo. Haray on fof o weltanaama, on jarnaama. Haray ko be hatten ɗo. En janngo, si Allah on jaɓi ka janngugol Alqur'ana kiikiiɗe no gasa e waɗa e yewtere hakkunde men. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع علينا إنك أنت، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، يا عزيز الغفار، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب كل شيء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Ko min Alpha Amadou Ɓuriya Diallo, mi salmini on e Sa Diallo ji. Honno ka mi gaynata ɗo jooni, mi waɗini yeeso an ngon, ko ɓenta ko min ma Ammat Bil Balwa tawaaka e du'a. Gaynugol du'a fitta yeeso ngon, koko wowtuɗen kono tawaaka e du'a. Aray, on jarama.